assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ayi nani ayi ɗo woni a, ɗo woni i, ɗo woni u, aa kowal, aa sidda, an, in, un. Ɗo woni polle ma a, i, u, i. Ɗo ba, bi, bu, ab kowal, ab sidda, ban, bun, bin. Polle ma ba, bi, bu, be. Ɗo ngara mbiya ba, bi, bu, ab, ab. Ay banani, banani, binani, binani, bunani, bunani, abnani, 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 abnani. Ɗo ko ban, ɗo ko ban, ɗo ko bun, ɗo ko bun, ɗo ko bin, ɗo ko bin. Ay ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko bi, ɗo ko bi, ɗo ko bu, ɗo ko bu, ɗo ko be, ɗo ko be. On jiide ko ni tan alkulal masirte hoto woɗɗi haqqille ma o donka yaade. A a i u aa aa an in un a i u i ba bi bu ab ab ban bun bin ba bi bu be ba bi bu ab ab banani banani binani binani bunani bunani abnani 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 abnani. Ɗo ko ban ban bun bun bin bin ba ba bi bi bu bu be be. Koni foti ari ardi alluwal ma nan ɗon, alluwal ma nan ɗon ala ko woni e maggal ka hollanoka. Kalnde pinɗa aɗa ɓeydo hollede ha mbawa famde. Dono ko famde nde yiɗa hen, jangde hewne nde ko fahamu o tan sohla hen. An jangowo non eto andude eto wawde. A anda a wawa hoto hersu abbade bawɗo ganduɗo nandoɗamo o holluma o walluma ha jiya lawol. Aɗa yani mon walluma non ko nden garta yam nodda kam mbaɗa vocal ma e WhatsApp am 00221 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa. A saggani noon ko ɗum jinmi. ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga mbasa amduno am ni. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiɗo, yo Allah wallu, yo Allah reen, kadi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon giɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allol mon nan ɗon ƴette refto mon defto ɗon mbawon hankkadi seɗen jangguinoya hankkadi en tampata en lorotako. Wassalam.